salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi Mada. Sali. ça va Sali. alhamdulilah. Tantal. jëm tan. ko jam tan adduna xam nga. wala bee bi tam. kabaaru sukaaɓe men ɓe. gedde e kaalijo ko kewi ko gila kewi ha hande mi yiyanima toon mi nananima toon wona nulaɗo ma wona an mi anda noon ko saabi ɗum sukaɓe kam so mbaddama e galle dewgal sukaɓe mbeɗa sikki ko mawɓe ndenata ɗum kono an guila ɓinguelam nguel suuri faade hande wona nulaɗo ma wona an wona koyngal ma andi ɗum kam yoɗani hakkude neɗɗo e Israel mum min noon haalam juutani hen no fewi ɗo gummi ɗo gummimi ko appartement Kalidou mi tawani ɗon noon Kalidou mbimi ɓenna galle ga direct mi tawma ga mi haalda e ma adi ko an woni jinnaɗo Kalidou ko ñagotomi on ko yon jaafoto ɓinguelam nguel saabu Allah e dow teddugal dokkon mo dande te kadi mi haalanma ko ɓuuri welde e haalama ko koko cakkitimi haalde ɗo woni yon dokku dande ɓiyam min saɗa jogui mettuka wadi fof namin kolla saabu min ɓurma min mi resani sakam ne hokkuma dande goho ɗiɗi mi resani ɓiye saka mbeɗa hokka ɗum dande mum ɓiye sone sohli dande mum yara koɗo desɗo ɗum to ono ñagoto dande kono wona min mi resanima en point c'est tout ko heddi ko noon ɗum ko probléme hakkude mabɓe wonduɓe fof mbaddat kono e garmi ko ñaga saɗa aɗa ñaga dande ñagotoɗa dande ko desɗom walla ɓiye sono ñagoto dande ko desɗo ɗum min mi resanima ko addu noon dagen saka dartoɗen Yasin nam ɗum bettani kam e made kadi ɗum kadi bettani kam e dewgal he kadi mbeɗa anduno somi ari ɗo ka ñaguɗa ham kadi mbeɗa anduno dewgal ngal ko ɗotal ngal wattinta ɓeyde ko an tan an Yasima an mo ganduɗa baɗɗo capable foof allo an papa gila mbimami ya sonna madda ha joni to gonda ɗum ko haala wona hiccanki kadi ko noon mbimami ya sonna madda no wona e hakkillam jaaɗa garta mbiɗa mi yiyani mi dañani madda ɗum ko haala min ko mbatta ko fof mbeɗa andi ɗum no wonno ka naataɗo tan ka ha kewɗa wallahi ka nataɗo kay aha joni mi wiyatama wat mbaɗa mi wiyatama waɗanam ni an dal joni dal nanguirɗa kam tan ko bolle puyɗe ko wanma intéressé ko noon mbeɗa andi ɗum aha mbeɗa andi ɗum kono noon ko ɗum waɗi mbinomi noon hoɗo mbaɗen tan mbiɗa kam winomo hoɗo cahen mbiɗa muɗen nani mi aɗa andi ko kalantomami ko aɗa andi ɗum très bien mbimi wallam min hay yo bondo bonnane mbimi bondo yo bonnane naafigeji kay ne kewe galle hen mbimi wallam aɗa andi ko mbimami ko très bien aɗa andi ɗum kono noon mbeɗa haalanma gueɗel ay min sa sikkimo mi woppir noon a funti hoorema mbiɗa mbimi naafigeji ɗi nannata e nofurma jamma e ñalawma ŋuñu min mbeɗa anduno changement waɗat noon aha neɗɗo waɗata tan koko andi ɗum koko andi ko tan ɗum waɗata
mi wallam son ji bandiraɓe mon kay on cansat ba cansat yaadu seytane so neɗɗo Dieynaba an kam ko mbiyata seytane sa yi hen hoorema ɓam neɗɗo noon geɗe ɗiɗi so manque neɗɗo fof o manquirama fof woni ko wiyete kulol woni ko wiyete gacce ko te geɗe ɗiɗi fof ala hen ɗe joguiɗa ɗum tagi min noon noon dara mi tagma ɗon ay min arta ha gallam mi yaada hollemi kodel ñalama ɗum mi jaɓantama an ko gonirɗa e galle ko cikkuɗa ko yimɓe ɓe ko galle ma to yimɓe ganda ɗum minen amin gandi gorko ma ko an fiiɓe caɓal wudere ma ko ñaayre galol to tournuɗa ɗum fof ko ɗon tournata oto sikku yimɓe ɓe ko hahangaɓe ɗo kala ko waɗi subaka haade kikide tawata ko tinama minen ɗo a wawade ɗo komin tinani min a wawa yennude mi tawi kadi a arta ha e nder salam o mbiya mi hokkatama ɗum ga gandira ɗum noon ɗum de kam jalni an yasin holko poɗɗa wiide neɗɗo ganduɗa ko waɗi guilkulal ha mutal fof ene yimɓe e gandu iya kam dille made holto majja holto manque aduna he Afrique Asie Amérique Europe kala biyaɗo ganduɗa yasin jeewo ene andi hol gonɗo yasin a nanira ha golle moƴƴo noon a meeɗa nanirede golle moƴƴe wadde gasi wadde rabbi kino e haala he haala ka wasa juutde mi resani ɓiye kono ko ɓiyede simu un point 7 wadde yo yato ɓiye mo ñaago ɗum tani wona koye ma garami welma mettuma mi haaldane ma gati ko an jibin kaaliɗo eyyi noon an woni holon eyyi noon min an yasin mata cikkuɗan hol kulɗuma an woni jeewo joni noon a fotte jeewo hadde haalaka mide hattana ɗum no feewi haalaka mi hattana a ɓooyi dirbilade kono a fotte hono ma ɓiye ko waɗana ko aɗa andi hay so ministre resinomo yangue o waɗanage o ɗaminage hay koyɗo no yiyata ala fof ko waɗanaka dewgal noon ene welane metta wonduɓe fof kaɓat ko woni probléme ma ko ɓiyam mérite ɗum wadde gasi ɓiyam kadi jari ɗum eyyi wadde gasi kadi ganda hen ɓiyam o koye galle guittuno ɗum gadɗumi galle on tawani moye bedda noon hi hay minnene kay momo koye galle ummi naata e galle walla a yijetti a yijetti yasin nam ay ɓiyam mo on dokkamo dande makko eyyi e teddugal eyyi malla son jaɓani dokkonmo o kewru welma mettuma ko jiɗɗa foof koye ko décision o ko an woni appartitino wona min yo Bisimilla ma. min mi resani mo yasin a ɓooyi men mbade noon ay minema eɗen gandodiri no feewi minema no eɗen feewi gandodiri kalɗo kawruno ɗen minema aɗa andi holno wayanno no wayanno ni kadi ko noon tan kadi aɗa andi haymo nani haymo yaani fowru nani nguurago mum bisimilla aɗa andi ko woni bisimilla min mi resani ɓiye mi resani kono an jimin kaali kadi kaali kadi muyni ko kasam ma e wadde gasi ko nagge ñaami ko ko ɗum nala muyni e wadde gasi min ko gandanɗa kam foof mbeɗa andanma ko ɓuuri ɗum min hay battala gandanɗa minen kay ala battala gandanɗa an ko aduna foof andanma wadde gasi mi suuɗi wadde aɗen ko woni raɓɓirki noon gummoɗa jaaha haaju ma min ko kalta ɗo ko woni kono suppuɗode ni gandira ɗum noon mata min cikkuɗa ɓayde mi tawima e galle ma he mbeɗa hulma mala mbeɗa ƴamdima min tawdema ɗo e nder galle he mi hulanima mi ƴangƴahima kala ko weeli ham ko ɗum kalami somi gayni kadi mi yaltira e jaam wadde ya hawla ka mi hattanani on dokkan ɓiyam dande mum de ɗum ko force on dokka moye teddugal malla dokka moye koyere ko ni gowɗa kala garɗo e galle ma mi resani ma mi resani ma ɗe kala garɗo e galle ma an kay yimɓe mi haalino tan ɗum ɗo hay bettani mema wadde ko adduna ma ɗum bettani hame ma ɗum ɗo bettani hame ma bettani hame ma de yima ala ko adduna ma Dieynaba mi ƴeewi noon gila garmi ɗo en yeeso ma ngomi yeeso wona kaso kono kala guddaɗo hen andi somi lawƴi jaaha takkina goppa toon salde beji mi lawƴa mbiya mi lawƴani mi rutto hen kadi Dieynaba mi renima hami tampi kono noon ko heewi fof rufa Dieynaba so wonano won ko ƴewmi mbiɗa ƴeewi hen mawnamo kadi mbiɗa ƴeewi hen ko wiyete ƴeekiraɓe ko ene gara e galleji ene bonna dewle janani Dieynaba so wonano ɗum wonani waya Dieynaba an ka debbo hono yamni ko jeeyata ko min ɓurma ɗum donc Dieynaba tey a termi ya bari ko an addi ɗo hoore ma noon yaddanima de heɗomi no feewi tottam nofuru moƴƴuru ndu ko an addi hoore ma mi wiyanima yaar mi wiyanima ya fittanam mi wiyani ya lawƴanam ko an ƴetti wolis ma garɗa ɗo e galle he min noon ko mbatta manigance ko fof nane nofuram ɗum ay ko mbatta ɗo rumanani aɗa wiya ɗo ɗum ɗo tijjani ɗum ɗo
fofu nane no furam du Jeynaba sese ka mahani non a wawa fusde dum Jeynaba sese aɗan tan diwa aɗa doƴƴo aɗa wooɓa aɗa way henno jinni Côte d'Ivoire ni aɗa ɓiñet tan aɗa wooɓa Jeynaba sese yaaru sese min noon wallahi wonko addimi ɗo an aɗa andi wonko addimi ɗo so wonano ɗum aɗa andi mi wona liggotoɗo ma a fawata ham ko pawɗa ham ko kadi wonko ƴewmi so wonano nduɗo reedu mo andu mi ɓurma doole mi ɓurma darde hokkam jam reedu ndu nabada en ala kan hande a dañi sens mi lijjitanima an billahi so wonano ɗum so wonano ko jagguɗa ko woni ɗo ko wallahi Allah an a yawata ko la ilaha kecce aɗa wawi ar ngasa joni ƴeewa tawata wonko mbawaɗa holko mbawanɗa kam tous reedi tu ko gonɗa ko ma artema ka daño noon ka sikkani kono ko dañi ko sikkani ko ni wayatno mani Jeynaba sese attir haqqille ma mbimi attir haqqille ma wallahi a dañi sens mbimi an a dañi sens ko jiɗɗa ko ar hen ami are ko jiɗɗa ko Coumba Sarr ar mburel mbimi yaar ma tawam ɗo noon so woni ka naafike ka pirto ay min yiddame tijande ko welatam ko min waɗatamo ɗum noon oɗon maayo ɗon jeeɗum pourtant ɗo gonnomi de dañjume tijan ha ɗo probléme ha joni o meeɗa ƴettude koye ma joni weeli feewi mbiyoɗo ɗon bonnanami hay goto bonnanta tam bukkade tan kiɗkiɗ ha jana e nder je suis pas un chien d'accord sûr an goɗɗo ɓirande jaho galle jarano wayna kañum chef goto mbimi boy wala ɗo ko jaltu boy holon boy mo ƴewtama mbimi ala ɗo Fatima ala ɗo qui t'a dit que Fatima ƴewani ijja ɗo kala boy jantal bandil gaɗɗo naɗo alam so te ƴewata wona wayde am mi ronki on pofto o ko goto mo Allah tagani kawam yero tottimi min sa añi memeɗa haɗat galle ma boy sa añi memeɗe reste to c'est toi ƴewa so wittoma tan memma anani ndeɗo waren way fewde ni mi haldanema anani mi ƴewanima ƴewata koko jeymi boy ko min ƴewɗa ka kam ƴewɗa anani ponɗa wonde ko sunniyanke kono wona sorbiyanke kay nde kay yooɗi ko jama boy n'est pas là Fatima il sort ina wawi fadde ha heure ma wadde daroɗen ɗo ndiyata boy boɗejo kala boy en jiɗon leppu gueɗe legal tan mbiya ko onon kande hen ŋeero noon tubaño men no mbiyaɗo brigadier ni leppu sa namdinomo waɓen tijjeɗo nattaɗo Allah a waɗi discours ma waɗi fof mbatta ko Ulay nan ɗo Ulay ƴewta boy voilà anda mo ƴewani mo wona rawaɗa parti comme journaliste ala cika noon Fatima am ƴewta Ulay ƴewta boy annen de ala ko dañɗa aɗa rewa Allah guelde tawi Ulay o baɗano kele o boy on noon boy riwama ɗo boyi o Ulay arrête accu ko mbatta ko riwe c'est à dire Allah no seydi boy Ulay riwama ɗo Ulay waɗi ɗo ko délit grand délit riwama ɗo comment ça Ulay aɗa o ari ɗo omo sorba kawyel waɗa dokade kawyel ndeke Yasir Faye mo yite seeɗan mbaramo ɗo Ulay ɗum boy Ulay ko cuusɗoɗen ɗi kalali ɗiɗi Zahra Yasine tan mbiya aɗa heɓtira noon gorko mumen non est ce que a faytani ɓoye goɗɗo Ulay woni ɓalejo ngel ɓaleyel ngel ari ɗo kadi jemmuyel ngel tan famde kono wona sof wino kono tetta kaw Yasine wimo wona ɗo mi mbimo sor chez moi ɗo kay ɗo rewi wurisal makko mo daasa boy on boy bandidere hen on boy anda ɗo no yalti hoto yeehi anda ɗo yalti no yalti hoto yeehi ala wallahi mbayru mum ɗo dal kono Yasine duugoto wiyan fiyama ɗo no jagge o yaltirɗo nden mbayru mum wallahi on boy majjirima bon ça suffit c'est bon c'est fi kay ko an addorno ɓe mbi ala gattumi c'est fi ok te ndeysan ƴew ɗum noon yoni tuuba kañum ko huleyri a rewa Allah guelde o mbaɗoɗo kele o tika noon Fatima ko dañi sa Ske Allah mi tampiɗo
mi lorliɗo mi bonni fayidam to ko jinnomi heɓaki min majjini hooram noon min woppi ko gonmi ko jinmi wonde komi wonata jinmi wonkinade komi wawa wonde mi ari ɗo kaw ala fof ko waɗanani ƴewni kam visa ndewmi yidde hooram ndewmi ngel ɗo dewel bonni siksam wujji ɓerdam taw yiɗa kam skey duuɓi ɗiɗi ɓiɗo rulla ɗo mi pasani mi tuusani neɗɗo hoot ko ɓuri hewde toɓɓe ko ar hoot duttoɗa wuro mon paata e nayma ƴeewa debbo pullo baɗono ma jiɗɗo ko woni ko kumana ɗum noon tigi mbaɗan ay noon woni feere nde skey Allah no kaldiranmi kaw kom jiɗɗo hoodde skey sa woppi ko gonɗa ko te min ko gonmi ko kañƴe pulago mi wiya ɓiɗa wora ɗo henne ɓiɗa ɗeɗɗo ɓiɗa waɗa simison tuubon kiloton ɗi daraji timmuɗi Amadou majjino kono jettoɗe godini Allah sa anda ɗo paaɗa ruttude umminoɗa skey eyi ko mbiɗa ko duka tan jamma e ñalawma vraiment Dieynaba nde tampinima ko andi o wala caɗele ala caɗele gila suka ha joni ala caɗele o Coumba ala probléme mais Dieynaba fotani dal supporté ji Coumba ko vraiment mi tampi trop joni an no mbaɗata en tout cas ce que je peux vous conseiller koye holɗum o ko mbiye Coumba mboɗo andi mi yiɗa dañde caɗele goto donc o kadi ko cowiɗo wonno mbaɗirta kadi ina wawi wonde kadi aɗa andi rewɓe tan kanko o kam souvent so wi wayni en woɗat tan ɗum moɓe waɗi ciblé tan taw waɗataɓe ɓerde ma ne wawi wonde ɗum ɗon aussi par ce que Dieynaba aussi kadi wona gonɗo Dieynaba wona gonɗo sa ƴeewi hande il faut an ƴewat holno mbaɗirta haɓe belɗo taw duko ala hen jaltude ala hen bien so taw tiisi ha tiisi a ƴeewi a wawa hen haydara yo Coumba rutto galle tiɗuɗa e Dieynaba ma awe non ɗum ɗon Moussa Coumba ko jiijama non ko jiijama mi wawa roddude jiijama non vraiment Dieynaba il faut copain il faut wallahi nodda Dieynaba haalda e makko mami noddumo téléphone ni Coumba mo mi haalda e makko par ce que sa yimbimami noon so taw Coumba alano to woni ala caɗele yimɓe ne mbawi famde par ce que ala to woni mais quand même taɗa ɓurel kadi galle nan to a faami galle fami wonen suudu makko nan toon fof on wawi addunomo ko wallude so taw ballal ngal kay yeehi ha no jibina kay ñaw goɗɗo kay franchement frère rutto galle moye ala probléme ma wona ala probléme mami faire réfléchir en tout cas ka nobde Dieynaba ɗum mboɗo andi ɗum Dieynaba miɗo yiɗimo mais Dieynaba ko ɗum fattuno wonde o waɗa supporté Coumba quoi fotde nardema par ce que on jiiɗa e aduna kam won tagɗo aɗa hersa ɗum wona
ɗum dal tan mbawano mi wiidema taɗa o aɗa dañi to woni nango hen ɗa wadde boɗo men lawo jam he nena gan an koye waɗi mana hu machallah yoɗi to ndawanda ikkade je aɗa andi ko hannde horta hannde arini ha ɗo salminde gon joni il faut hannde mi yaha bandita e makko haali gon ko ɗum tan kono noon ko hade ma yaade taw kam on honimi haalande ɓiye debbo mi ñokkindaki kam kono mi nani wonko haala e téléphone on haalde e soho goɗɗo e cenki wonno hankkadi mi nani o haalde goɗɗo mi anda so taw ka namdo walla ka pamɗo kono min kam no paamin haala ka ni ko jiɗo ɓoccitade e juuɗe mum on hoota galle gorko mo wara gal ko mbiɗa taw o arana aɗa kamɓe ko ɗum ɗo kewni joni ɗum ɗo kam so waɗi ko gacce leñol men ngol fof wona famille wona min tan e ma ko gacci famille o fof wiyede tan o mollirima ɗo e juuɗe ɓoccitima e juuɗe men tan o yi o hoori galle gorko eyyi ɗum ɗo kaɗo haala no wano so oɗo probléme no wano mawnude ni fof o hulani hen o hersani hen wiide tan omo waɗa hen gacce min kam ɗum sode waɗa tawatama ɗum kono wawi la babulal aɗa wawi wiide noon saka min mi haaldima de min nden holto kadiam mbeɗa heeɗere legale ala e jaltata min ɗen gacce min taw mbiɗa ɓuuri o hoota taw hay goto aranani mum o hoota kadi ganduɗa taw wona e dowol ɗum holto fawi ɗum ko jibinaɗo o heedan less koyɗe men ko jibinaɗo o jaɓa ko jibinaɗo so jaɓani ko jibinaɗo o yaha ganduɗa bedde jibinamo kono tanka hay ko enen lutti jibindemo ɗo enen gone galle he wona ganduɗa o ari tan hay haalamo ko hay dara ala ko haala enen ko enen jiiɗo ko tiiƴi enen saaha ganduɗa omo hoota ɗum kam mbiɗa andi so mbiɗa wuuri waɗata ɗum kam on banggue kam yo ɓernde ma de so taw min jibinimo so mbiɗa wuuri mbima ɗum waɗata ɗum tawi ɗo caɓal ngal mi yaha mi yetto kadi jeemi an eyyi ɗum noon anni ɓe fof no wadde mo noir filmé hoto yimɓe jiidam i jam bawgal e woni ko ɗum ɗon hulɓini so ma jiiɗa men andi kam wona ndaromi tan kam aɗa andi kam aɗa no sirani ala mo jogimi haali so aɓe kefta